taw jiyaaɗo kam so yeeyanomo walla no wawi wonde fof no wawi jarde kam 200 000 ɓuuri jogade doole ɓaawa mi yejjiti wadde ko nelaɗo wino ko mi rimɗina oɗo jiyaaɗo kam beela so ujunnaji ɗiɗi kalama ujunnaji 50 kam kalama ujunnaji ɗiɗi jejjitama 50 ɓuuri jogade daraja Umar o ya rasulallah min de mi yejjitino ittude nasitu ikhraju zakatal fitri qabla an aghdu ila al musalla mi yejjiti ittude askal muddo hoore ka adina juuliyammi kono mi rimɗini jiyaɗam goto beela lomtanomi muddo hoore latal tan iɗi wimba walaw a'taqta mi'ata raqabatin hayso tawi a rimɗinina aɗa jogui temedere jiyaɗa ndimɗinɗaɓe ndimɗinirɗaɓe sababude a ittani muddo hoore haade ma juulode nde a heɓata baraji ittuɗo muddo hoore haade mum juulede ko dañata ko on hayso ko temedere wotere yaltinno muddo hoore sakki an ndimɗinɗa jiyaɓe nawga caggal nde juuloɗa gartuɗa o to ɓuurma baraji ndeke noon firti ko wona keewal ngal sohla ko yamirore nde ko wadde nde yamirore kala ko waɗa e dow yamirore ko ɗum ɓuuri wonde ɗum ɓuuri hawrude sunna e ko waɗaka e dow taw yamirore ala ko nelaɗo yamiri ko yo itti gila haade mum juulede wadde tinno mbaɗa noon sa ronki noon ha ala ɗum kam ala ko wawa hen hayso yawti diwtani ittu woni askal muddo hoore ndeke noon sine itteteka gila haade juuliyede ko ɗum woni hewde baraji ɗi manam sa itti temedere haade ma juulode a yigiti a ittani a itti ujunnaji sappo nde juuloɗa oye ittunoɗo temedere ɓuurma baraji ndeke diine jogui ko condition jogui jamirode ma atakumur rasulu fo khuzuhu wa ma nahakum anhum fantahu ko nela yamiri ko mbaɗe ko haɗi mon ko gaccede wonno nela yamirta mon ko wona ka Allah yamir ɗum sabu ɓurano wi ko ma yanɗigu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu sadidul quwa zu miratin fastawa kala ko nelaɗo yamiri nelaɗo haalta tan belaɗo fitan taw ko Allah yamirimo wadde ɗum noon ɗum ɗo fof ke ɓuuri lewru korko ndu woni laɓɓinan ma muddo koro ndellangal bakkatuki ɗi an noon andi ko joguiɗa ɓe mbi ko yo yaltini ko ɓuuri jaalade aglabu min ɓuuti ahli zalikal baladi ko ɓuuri wawde ñamede ko e ndeydi ndi ko wawi ñamde ko yo itte hen ɗo sa hoddiri eɗen mbawi tawi ko maaro ɓuuri wawde ñamede walla soko gawri fof no itte kala tan ko ñamate te ne waɗi nafoore ne wawi ittede hen ɓe ndewi ha ɓe mbi kisa hay haalis on mbo kutortoɗen aɗa wawi ittude hen sa darini e oɗo saaha mo gonɗen yimɓe ɓe ɓuuri harjinde bonko tottede haalis nde e ɓertanede kiloji ɗiɗi maaro walla tati walla kiloji ɗiɗi gawri totte saabu haalis kam ko hunde ɓendude koko juuɗa ha ɓendi ari kono gawri kam suwa juɗede woɗɗi taw ha ɓuuɓa noon woɗɗini keyɗo sa rokki neɗɗo o hayso ko temedde mum ɗiɗi mo yaa hayso ke biti kanko andi ko yiɗi o sooda soko paɗe o mankirino o sooda soko laafo o mankirino kam o sooda no ɓuuri tottama ni maara ko walla gawri ndi o wadde hen o ande hen omo yaha mo yeeyoyo walla o rokki o wantiri tawa dayra hen ha coggu paɗe taw coggu temedde ɗiɗi maaro ko walla gawri dokkuɗamo sa rokkuɗomo ɗum haalis mo yaha o sooda paɗe ɗum ɓuuri wadde hande o saaha sa daari tigui tigui anduɓe mbiɗi ittudine ni haalis kiisaɗa so tawi wiyama ko muudi ɗiɗi ittete walla ko muudi walla ko kiloji ɗiɗi kiisaɗa kiloji ɗiɗi ɗi ko jarata kadi wona yo itte e maaro ɓuuri ko serde ko tawi won jarowo kilo 600 walla 1000 fara kamɓe gandi hoto itte koɗon maaro tawi won jarowo kilo 200 woto itte hen daara jarowo kilo 300 on walla 250 gonɗo hakkude o ko min awsaɗi wuti zadi kala ko ɓuuri hakkindade ko ittata calculani yimɓe ma poti foof itta ɗum e haalis tottano foftini sa totti miskino o fadde ujunere walla ujunnaji ɗiɗi mataw ñande hen mo jogui coftal no fewi e rendinde nde maaro ko tan dondaɗa sak gadda pukka e seeɗa makko na ɗum ɗo no addanama hay tampere seeɗa walla dokkama tawa wawa rondade walla tawa wawana ɗum noon sa rokkimo haalis o no ɓuuri webde waɗe poche makko kala o ɗaɓɓo e goɗɗo ko ɗum ɓuuri keɓa ɗuhra tan li sa in ko wonno ko ima fof hen kadi laaɓi bakkatuji ngala kadi a walli miskine o a waɗi yamirore Allah nde ko nelaɗo wino makko ɗum fof ko ɓuuri lewru korko noon ɓuuri lewru korko ɗe Umar mbimami haysen mbaaliɗo en mbawa haaldude ɓuuri lewru korko ɗi kala ko haala hen mbeɗen ko yejjita ko walla ko acca ko ne ɓuuri nde wonno ko famɗude gandal tan waɗat ɗum kono kala ko haala hen hewde famɗude ko rewi hen no foti warude ni e ko ɗiɓi hen oñade walla ko waɗi hen ngakkande fof anduɓe ɓe e julɓe ɓe e bandiraɓe ɓe e sehilaɓe ɓe fof kadi ne ñaague hen yaafuya wona e mon woni de ke min kalawo tan famɗata gandal ngal kadi jaɓnonmi hen gantu
wona kadi ɓurde andude wona wawde haalde ko sabi Allah nelaɗo kanko oɗo garɗo hande Allah rokkimo o jogui haajuji ha keewi mo fonno jokkude goɗɗum kono Allah addirimo sababu sabi Allah ne sabu lewru korko ndu ɗum tan woni hen hewde famɗude kala ko jogui ɗen hen mbaɗanen jiyaɓe Allah ɓe nde gasa wastaka nafi yimɓeɓe tawi won gandunoɗo sifa ɗum ɗo on kam ɓeydima ñibde e gandal ɓe andano mataw wastaka andi hen joni noon e ndeya e nder lewru korko ko yimɓe fof ne gandi ko taƴata korko ko bonnata korko kam ñamde e yarde e resodirede ɗum kam yimɓe fof ne gandi bonna korko hay sen janggaki eɗen gandi ɗum ñamde e nder lewru korko yarde e nder lewru korko wondude e joom sudum e nder lewru korko ɗum fof yimɓe kam haymo janggani andi ɗum kam na taƴa korko in tati kam saabu korko wi ko al imsaku anil muftirati salati nde wonnoon ne jeeya e lazzatu duniya anduɓe mbi welanmi aduna gueɗe tati walla ha garte nayyi ne jeeya hen al aklu wa surbu ñamde yarde saɗa selli ɗum mettani e welanmi aduna jeeya resde so jomum no selli ɗum ke welanmeji aduna jeeya tampa lelaɗa ɗanoɗa ha tampere ma yaha ɗum ke welanmi aduna jeeya ɗum woni ko wima ko wadde ñamde e yarde e resde e ɗan ɗum ke welanmeji aduna jeeya kala hen ko neɗɗo o mankira ne wawi wonde waɗa woda ko battini e ɓandu on ɗum ɗo fof jomum haaɗe ɗum e nder lewru korko pour saabu dewal Allah wadde yo tinno timmin ɗum e nder lewru woturu ɗum juutani ko heddi ko nela salah sallam wine kadi gueɗe joyyi hamsatun tuhbiɗu sawmu gueɗe joyyi kadi goɗɗe ne bonna korko taw jiidani e ñamde nde jiidani e yarde nde jiidani e resde nde jiidani ko way noon eyyi mbi hol ya rasulallah o wi neɗɗo hooro alkasibu fenade neɗɗo so hoori yo tinno rento fenade haalde ko wodani aɗa yenna ko kalta koko fenade woppu e nder korko woni bonnanma korko ma ha laaɓa ɓe mbi ha o wiya ɗum wiyete alkasibu fenade saabu hay ɓurani Allah wina lanatullahi alal kasibin yo kudde Allah wone fenoɗe ɓe mbi goɗɗum o wi manam al ghibatu ñoore neɗɗo o hoora ene ñoho kaari kayke ñimayi kaari comme ni noon tan yo Allah dandu o ɗum kadi ne bonna korko sahabaɓe peerino nana sa sallam mbi wonde ko wiyete ko ñoore kam holko woni ñoore walla holko firti ñoore ya sallam ham jaabi wi al ghibatu ko wiyete ko ñoore ka an tazkuru akhaka lima yakrahu ko jangtoɗa e musidɗo ma goɗɗo taw ko kalɗa ko so joɗinoma susa ɗum haalde walla o yiɗani kala ɗum caggal makko o wi ɗum ko ñoore mbiya ha mbiya rasulullahi a ra'ayta in kana ma qulna fihi beela so tawi joni komin kaali ko e makka ina e makka noon kamin mbi komo waɗa no woodi omo waɗa ɗum beela ɗum kadi ko ñoore nelaɗo wi ha joni de waqada irtabtahu a ñohimo woni a ra'ayta in kana ma qulna fihi hayso tawi ɗum no woodi e makka ko mbiɗa ko mbo waɗa ina woodi a ñohimo o wi a ra'ayta rasulullah joni kadi habaram nela sa sallam a ra'ayta illam yakun fihi joni haalnam so tawi kamen kaali ko ɗum ala e makka nela wi ɗum kadi ko ɗum ɓuuri bonde faqada ba hattahu a fefindima e makka fenade hunde fof fefindade waɗande neɗɗo sosal ko jolof wi ko ɓuuri bonde hono wadde yo Allah dandu ɗum noon wadde hoorde ene fenana bonno korko hoorde ina ñoho kadi ko noon tati ɓiɓe ngel o wino ko an namimatu namimo woni rendinde yimɓe andi hande kaari ala fof ko heddanma kala ko miigiɗa e bonande hande kaari wima ɗum ko rendinde yimɓe o yimɓe ɓe kadi ndento ɗum e kala sahade wiya yo rento haala ko ɗo fof wona tan e lewru korko ɗum kay koko tengtina tan kono yo reene e kala saaha saabu goɗɗo ganda goɗɗo wi waji goto feerini arde imamu Shafi'i o wi an imamu Shafi'i hande de kaari ala fof ko heddanma kala ko miigiɗa e bonande hande o haalima o wi ha o wi aha o wi so tawi de ko mbiɗa ko ko gonga o wi noon an garɗo haalnima o an ka nafigi saabu sa haalnani ɗum mi nantano mi andatano kono sa haali kam ɗum joni mbeɗa wawi ƴettude sawru mi yaha mi haaɓi e makka no wawi wonde o fiyami walla mi fiyama so tawi kadi ko mbiɗa ko wona gonga ko an tan weela aɗa haala an ka penowo